yahlifuna billahi lakum ebe ngondira Allah wonande onon julbe be biya ko kaalan don wonde be bi ko be kaalani be biya wallahi Allah seedi min ba kaalani dum andi be gonne nyote be ngone haalde be kaale nelaado be kaale be belti naafige goto wiye Julas ibn Suwayd e goddo wiye Wadi'atu bun Sabit be ngone nyoode nelaado Allah ha be belti ha bo be mbi tay ko Muhammadu haalata ko gonga ko wiyete naafige be ni may ni way tay dum ko gonga de fana no asarru min al-hamir de gande en buri bonde bambe en buri jasde bambe on sahano cukalel macungel ne won don wiye Amir bun Qais ngel don ko macungel ne laal Allah en tawande be ñoharde ko cukalel tan ma fale digida en ni tan en don be cikki ma ro ala ko andi ngel ari halten ne laal Allah ke be ñogi dum ñogi ne laal ko ne laal do noddibe namdibe be nguli Amir wodi wi ngel do o ko fenata ko o do wallahi o ko peno wa halafa Amir annahum kadabu o wallahi ke be fen fa saddaqahum nabi ne la yutare ke mawbe mara be kali ko gonga kanko cugale ngel wone nyaagaade Allah ngel wi Allah ya gongin kala kaldo gonga ya fennu kala pen toujours ngel nyaago dum Allah ha Allah tendin ayo ne la andi ngel halna ko dum woni ko am do won fen Allah wi be ngoda do ma pour li yurdukum bele don be wi be non wallahu Allah wa rasuluhu enela do mum be a haqqu buri handude an yurduhu ne beletemo be do buri hande e welede ne Allah so wele mama nela Allah wele mama gasi bimi Allah enela do mum buri hande welede neddo e neddo welede neddo in kanu tawde kay kambe wondo be latima mu'minina be mu'mini Allah tawde ke be julbe gon Allah welede joomu nela Allah welede dum buri hande ha alam ya'lamu afami mbele be ganda kambe be do naafigeebe annahu ko woni fi man yuhadidillaha kala mo lurondiri e Allah wa rasulahu mo lurondiri e nelaado Allah fa inna lahu nara jahannama o do ene woda num jobdi jeygol ne wiye jahannama khalidan fiha so nasin ko tiaso zalika nadde jahannama sasa al khizyu woni koyera al azim mawka gacce mawde kay ko nadde jahannama walla yahdarul munafiquna nafiqebe ebe kula toujours ebe kula an tunazzala alayhim de jippinte e julbe be suratun simore tunabbi'uhum de ena halana julbe be bima fi qulubin ko wona berde mabbe kambe nafiqebe toujours ebe kula hada simore jippade halana julbe be ko wona berde mabbe denti dum kam be denti joni non be mbire o humma zalika yastahziuna ebe kuli dum kon ebe jalkita kati Allah yqul wibe an Muhammad wibe istahzi'u jalkite inna Allah mukhrijun kanko woni peññinowo ma tahzaruna ko dento don ko maw feññin dum wala in sa'altahum wallahi sanamdi mama be kebe jalkittuma ko walla kebe jalkitta qur'ana ebe jaha e gonde ma odon jaada walde Tabuk ebe jaada ene laado le pay Tabuk ebe nyohane laado Allah no ebe jalkitta qur'ana ebe jalkitta julbe ebe jalkitta ne laado Allah Allah jippini ayo Allah wi sanamdi mama kebe kala ko mabe mbi be ngon koy wa lamminere tan pour be tajir dum lawol ngol wana haydara la yaqulunna ma be gantina be inna ma kunna minan kay min latima tan nakhudu e min jumpa wanal abu e min piji do tan yewtere li nakda abi hiddariga pour min tajira dum lawol wana hay hone min panta ken ko min lamminta ko pour hamin daña tan be lawol ngol na rabbi dire men seeda dum tan wana pour haydara Allah wi qul wibe abillahi yati ko Allah wa ayatihi en ayaji Allah wa rasulihi en elad Allah kuntum laati on tastahzi'una odon jalkita fa Allah en eladu mu ayaji mu jalkiton la ta'taziru oton gantine gada kafartum sabu on jeddi on gonti heferebe baada imanikum caggal de peññindo limanako
on goni heferede caggal ne gongdino don Allah in yaafu so tawi Allah yaafima an da'ifatin gafedde minkum e modon e jangin mabbe walla in yu'fa so tawi yaafama an da'ifatin fedde minkum e modon ay watu azib ma o leptu da'ifatun fedde bi annahu walla tu azab ma lette bi annahum sabu kambe kanu be latima mujrimina kebe bakkodin aha al munafiquna nafiqebe worbe be non andi makhsiyu bun humayri o do jabi Allah wana on kam Allah yaafi mudum heddi be no ma bode na atum man al munafiquna nafiqebe worbe be non wal munafiqati e nafiqebe rewbe be non ba'dhum yoga mumen min ba'din nande yoga to bangi jeddugol e to bangi wonde nafiqebe ya'muruna beedo be jamirta bil munkari ko boni wa yanhauna be kada anil ma'ruf ko moji ko woni jikkuji mabbe hadde ko boni hadde ko moji yamira ko boni ko woni jikku nafiq wa yakbiduna aydiyahum e be jogiti juude mabbe be naftata e welede Allah dum non nasullah be goppi daftade Allah fa nasiyahum Allah ne woppibe ene waare mudum innal munafiqina ay nafiqe de humul fasiqun ngoni yaltube daftade wa adallahu Allah fadani al munafiqina nafiqe be warbe wal munafiqati nafiqeɓe rewɓe wal kuffara e hefereɓe Allah fadani ɓe naara jahannama jeygol ni wiyeni so ɓe naati toon khalidina keɓe sasoɓe fiha toon hiya jeygol ngol hasbuhum woni jobdi mabɓe wala anahumullahu Allah woɗɗiniɓe yurmede mum wala hum ne wonni ɓe azabul lette muqimun ɓe ganduɗa ko duumiɗe onon nafiqeɓe kalle o wi onon nafiqeɓe kalladina o wi anani mbimi da'imun antum ayyuhal munafiqun mbimi lefte duumiɗe moɗon onon nafiqeɓe o wi ɓe mbayi kallazina ko ɓen ɓe mbayi kono ɓen min qablikum adinoɓe on kanu ɓen laatinoma ashadda minkum quwwatan ɓen ɓurno on sattude sembe wa aksara amwalan ben burno on hewde jawdele wa awladan ben burno on hewde bibbe fastamta u ndakhmiti bi khalaqihim e gadal mumen e aduna he onon ne fastamtaatum onon nafiqebe ben ndakhmito de bi khalaqikum e gadal mon so mayde ngirdi on gasi ndakhmirde kama stamta onon ndakhmito no allazina no ben min qabikum adinobe on bi khalaqihim e gede mumen wa khudtum odon jumpa e fenade o khudtum odon juwa enelaado Allah sallallahu alaihi wasallam kallazi nder hunde khaatu de be jumpuno kabe dañño ko onon nañon dum ben ulaika ben habidat a'maluhum boni golleji mun fi dunya aduna wal akhirah la akhara wa ulaika be don umul khasiruna ngoni pertu allawi alam yatihim bela arani e mabbe na ba khabar allazina ben min qablihim adinobe hol ben qawmanuhin imbe annabi nuhu gadino benni wa adin imbe annabi hudu gadino benni wa samuda imbe annabi salih gadino benni wa qawmi ibrahim yimbe annabi ran gadino benni wa ashabi madyana yimbe annabi shuaib be gadino benni wal mu'tafikati e gure annabi luudu be anne kadi gadino on benni be do fo atatuhum addanina dumen rusuluhum nelabe mumen bil bayyinati hujjaji bangudi kono non nafaani penni fa uhliku kalka allawi fama kana allah wanani Allah li yazlimahum ena toñabe tawa ala ko be mbaɗi walakin ko woni kanu kambe laati yazlimuna ebe toña anfusahum ko e mabbe kambe toñata ko e mabbe be mbaɗi ko bakkat Allah halkini wal mu'minuna julbe warbe be wal mu'minatu julbe rewbe be ba'dhum yoga beedo awliya ko nandi dibe ba'din yoga ya'muruna ebe jamira bil ma'ruf ko moddi wa yanhauna ebe kada anil munkari ga ko boni wa yuqimuna as-salata ebe nyiba e julde wa yu'tuna ebe totta az-zakata ko wete azakkeje sebe ngaski be totta wa yudiuna Allah ebe dofto Allah wa rasulahu ebe dofto nelad Allah ulaika beedo kam sayarhamuhumullahu beedo ma Allah yurmudu ben anani be ma Allah yurmudu wana ama wala sawfa Allah yurmobe ala wana yama Allah yurmobe Allah ala yama kanyum Allah ala dum ko yurmota tan Allah so feti yurmade ala yama ko neddo jogi dum
inna Allah azizun ko poldo la yujizuhu shay'un ay huune ronkintama wadde ko wela fo wadat an in ja'i wa'dihi wa wa'idihi so sappima o wadat so fodi o wadat hakimun ko nyenyudo e golle makko ko wela fo wadata la yada shay'an illa fi mahdihi fa jattata huunde o wada do hanani Allah buri don kala ko o wadi to wadi don hani wonde don ya kaari de handani dum ala o fi Allah watta ko hanani bibi Allah ko wadi fof en handi bibi kala do wadi modjere makko en handi so wadi goddum kada e ma ganda handi hen bibi ko sa handa watta Allah la yada shay'an illa fi mahdihi jabata وعد الله المؤمنين الله كيف فدني جولبه وربه والمؤمنات جولبه رewbe الله فدني بجنات gese tajride en doga min tahtiha elis mumen al anharu piscinaji piscine ram piscine an ka jogo na anda sadan piscine piscine ko tubu ko jogoto dum beeli wonta we galleji tajri en doga min tahtiha elis al anharu piscinaji sebe nati ton to al jannatu khalidina fiha ka be nyawana be tiasal ton Allah fodani bi wa masakina e kodorde dayyibatan be day o masakina dayyibatan e kodorde ganda ko beldo fi jannati adini e aljanna mo ganda ko nyibbo tastadibu han nufusu aljanna mo ganda pittali ne belto hen wa ta'alafu ha fiha pittali di ngowa hen anani di tawa don mala aynur ra'at ko yitere medani yiti wala uznun sami'at ko nufu medani nant wala khadara ala qalbi basharin ko hunene meda jolde berne neddo dum wete aljanna dum woni masakina de yibatan be i jannati adin afami kono dum fode e welde andi rasul sallallahu alaihi wasallam o namdanoma holko wete masakina de yibatan holko woni dum o ma halane holko woni dum cheikh itu busa ko gadana busa yawno oro wadde tiriyaga gadana busa banani afami o namdanoma holko woni masakina de yibatan de Allah wiata do de ko ma halana en o wi ko ngesa ko gese fi basati ko gese iqamatun nyibde la tahulu wala tazul mbaylota ko iwata andi gese men de ne mbaylo wayre ne bawli tan jiya soyde saga soñama tan kadi natta wadde haydara ha du ko aljanna non fawlata waylota te kadi iwata do wonno non tan woniri dum wete masakina de روي أنه سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تعالى ومساكن طيبة في جنات عدن قال أوي قصر من لؤلؤ أوي كو غالي أو كو كان لؤلؤ عندي قصر هيونا وندي كو هبيره كو دو غالي في ذلك القصر ene on ma galle sabu una daran galleji capatti jeedi kadi nana e galle he galleji di ko yaqut kange yaqut bodejo bolo fi kulli darin kala hen galle sabu una baytan capande jeedi suudu nana e mudum min zumurudatin khadra wa kange mirok kange bulajo kange mirok ko on kange wonda fi kulli baytin kala hen suudu sabu una sariran diwaji capande jeedi nana e mudum ala kulli saririn e kala hen diwa sab'una firasan capande jeedidi berteteri nana e mudum min kulli lawnin kala façon yo façon ala kulli firasin kala hen bertu ena wadi zawjatun min al-huril 'ain debbo e huril 'ain en hen goto e yantabe huril 'ain en hen won riwaya goddo wi kala suudu ene wadi capande jeedidi lahal kala hen lahal en wadi capande jeedidi façon nyamde nan hen dum wete jannati adnin ko dum do Allah wi e do gere juldo fof ene daña dum juldo sidi wona juldo mo yulani fof kam aljanna o kan hebat dum julbe non burdirta ko wonata yeso ko kono awdo aljanna kam gar fu ma nan tay kay leñol ne laala kay an kay nyaago tan jeede leñol he sidi mona kuuda tamana dal janna haysa woni kuuda da nata haysa woni kuuda mo Allah hudi anata al janna ha tan koy leñol ne laala Allah gon kanko wi non kanko wi zalimuna maghfurun o muktasiduna najin sabiquna kadi sabiq ha neddo badowo ko boni tubata o ko jafetel
boɗowo ko boni ene tuubana Allah o ko daɗowo mo meeɗa wadde o kam haaltaki on yiyata koye annabaɓe haade ko leñol makko saɗa ñaago Allah wonde annabi wonde leñol nelaaɗo Allah sabu hay to fa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat wa minhum man da do wernani minhum zalibun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat to yeso to o wi jannatu adni yadkhuluha e do fote no mbay fof kebe nato aljanna kam ha ande ken ñaagoɗa Allah ko jeede leñol nelaɗo aljanna kay so ko baɗum burkina ma heɓ so ko on aljanna tan ma heɓ ɗum eyyi ko ɓuuri aljanna ko no mbiɗa ya darto kono aljanna kay kama narata ɗum kay kama payanan ɗum ni an kay andu tan fiftan koye leñol nelaɗo a jeeɗa kono nadde aljanna kay kam ɗum kam amul werante a narata tan ka nato amul werante o yuridwanu min Allahi non akbaru ay weli Allah ɗum ɓuri mawnude fof ko haali ɗo ko e welde weli Allah ɓuri ɗum ɗimi weli Allah ɓuri ɗum o wi aqallu ridwanun ya'tihim min Allahi akbaru min zalika kullihi weli Allah cetta kinal mo Allah rokkanma ɓuri e dendagal ko limti ɗo ko fo e safde ala kala kam so hokkima weli Allah kew o warada anna Allah ta'ala wiyama yana yawmal qiyamati yaqulu Allah ene wiyana naɓe aljanna wiyaɓe hal raditum ko dokkimon ko belam fayaquluna malana la narda holko hadata min welede wa qad aadaytana ma lam ta'di ahadan min khalqik a rokki min ka rokkani hay goto e tagoma fayaqulu Allah wiyaɓe ana u'dikum afdalu min zalika boɗo jogori rokkude on ko ɓuri ko dokkumi on ko qalu wa ayu shay'in afdalu min zalik holko ɓuri ɗum ɗo welde oɗo aljanna momin ji qala Allah wiyaɓe uhillu alaykum ridwani mami jippina on weliya am mi jippina on fala asqudu alaykum ba'dahu abadan mi wonta tikkan on ha darga ha cey ɗum ɓuri welde nadde aljanna ha ne ko ɓuri aljanna ne weedi neɗɗo hoto ñaago aljanna aljanna kay ka naaro tan ɗo hoto cikkiro ni ko Allah waɗa aljanna Allah naatan toon o ala debbo o nanno ala ɓiɗɗo nanno sa naatan aljanna kay a naata tan yimi a naata aljanna kay a naata tan heddi ka ko ɓuri aljanna ko ɗum woni ko yeeɗani hedde sekti janno wi wen ɗaɓɓu ɗum woni ko salatul fatiha nafata sara fare wona aljanna nanata neɗɗo voilà in so ɗum ko goto noya fanane la sala sala wi so tawi neɗɗo juuɗe am goto Allah wi muɗum laabi sappo in so Allah yurmama sappo gotol a naata aljanna a naata jeygol so Allah yurmimama laawol gotol a naata jeygol tene laaɗo Allah wi ko sa juuɗe am gotol Allah yurmama laabi sappo joni noon a waɗi salatu fare gawa goto Allah yurmama laabi sappo darno yabere ma tawi gonka mbaɗɗa tawi ko sala fare mbaɗɗa kay tawi wona arab kalɗa kay kadi morlo course ma nattina en kadi ko aljanna darada heeɓi ndeke wadde joni so tawi Allah yurmama goto ko aljanna paaɗa jeenayi ɗi place men woni jeenayi ɗi to place men woni ƴeew noon nannguɗa wirde ha ñande ma eɗa naata aljanna ko mbattata aka pertuɗo jarani kala wirde ani a dañani dara neɗɗo wirdi tan noon ko ha daña goɗɗum kono wona aljanna kay aljanna ka heeɓi ɗum guila ñana guila mbiɗa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kasi a dañi aljanna koko ɓuuri ɗon ko darata ɗum noon kangaɗo an kangaɗo birdo woto fiɓɗum woto ɗamina aljanna an kangaɗo woto ɗamina aljanna tawi a ɗaminima aljanna ka kangaɗo woppu course ma juul hoore ma so Allah jaɓi a nata aljanna julti so Allah jaɓi a nata aljanna ɗum ka a natta jeyngol kam aɗa Allah jaɓanima waktu ma e gurdam ma so gotol tan a nata aljanna amma sala fari kay ɗum ko wona aljanna nata ko ɓuri ɗon aljanna kay woppu sohlade bismillahi zalika hebde weli Allah wal fawzu woni malal al azimu mangal ya ayyuhan nabiyyu ehema annabi jahidil kuffara habe hefere be sada habe mabbe habire mabbe silama wal munafiqina nafiqebe habe men sa habire mabbe dembe e hujjaji wa ghuluz alaihim tekkine mabbe hutobe fa ma awahum kambe fawji tapparde mabbe jahannam ko jeygol wieteni o bi sam bos al masir rutorde yalifuna kambe nafiqebe mabbe ngon billahi do Allah be gondira Allah ma qalu be
kalani ko yettima ko Allah wi wala gar qalu wallahi be kali kalimatal kufri be kali kongol keferu be bodiri fenare be kali kongol keferu o kafaru be jeddi ba'da islamihim caggal be peñini masalan ani de limanago hayso wana gonga mabbe be jeddi Allah caggal dum wa hammu be kimmani imalam yanalu kebe kebata holko be kimmani ko yande enelaado Allah e jamfaari dum non be nanyata dum ma ceke jogobe wiyama ko ay o addi dum kambe nafiqeebe be wiyama be buri sappo kam ko be jettaaki nogas be pewji feere mabbe e be petanelaado Allah be jamfo dum be mogginodo sara hayre agbata do pour so tawi ari be jana makko di yaga afidu wadi bele o be moggino e hayre he bele o yana cangote o maya dum be kimmani Allah non haalanimo ko be jidi wadde ko falamma wasala ila al akbar nde o yetti hayre nde nada munadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeyno wonelaado Allah yeyni wi ya'muruhu inna rasulullah yuridu an yasduka agabata kanko nelaado non en yidi naade e hayre agabata nde fala yasduku ahadun ghayruhu hay goto rewdon so wana kanko wasluku ya ma'sal al jaysh wonon kono keddingu ndewe badnal wadi to ciangol to ndewe ton fa innahu ashadu lakum don buri newanade on wa awsa'u don buri yaaji fasalakan nasu yimbe be ndewi ton fasalakan nabiyal akbar nela rewi hayre ga wa kana zalika fi laylatin muslimatin on sa anan ko jamma nibbu fa ja al munafiquna nafiqe be ngari wa talassamu ene cuumi ene maski ene kaari no fulbe be kaltoni fasalakul akbar be ndewi bedda akbata o be cali rewde ga falamma zdahamu ala rasulillah be ndewi do be bitodire nelaado Allah tan nafaran nagata ho tan nelaado ngelaw mu ba dogi hatta sagada ba'da mata'ihi ba'du mata'i kake makko woni ko sami fasaraka bihim nelaado anani nelaado wulle mabbe non fa wallu mudbirina be numti be yehi be dogi be numti be dogi gumana don an na wi de waga bedda kanyum goto rew gaata sabu gaane faade kanyum goto tan hejjate be jijo dewto kambe non naati gebe be ndewi ga bele be bitte nelaado Allah mel naata ciangere maaya dum mi rewni be gaay e nelaado non de ngela mum ba poñi en kaake de wori ko sabi nelaado wulle mabbe be dogi nelaado yemiri Ammar bun Yasir on kongol wi ko Huzayfa ibn Yamani kala mo tawi yesu yo fiidum yo fi ngela mudum be gummi to hayre agabar do be kenyi be payti ciangol to waqtala du bin nas be kenyi be nyaate yimbe he fa qala lahum nabi hal arafta ahadan minhum o wi Ammar bun Yasir wona mabbe mo ganduda qala la o wi hay goto me anda kanu mutalaffimina ke be suumibe camma o kadi nibbi ne la non woni limtude bi ko kaari ko beedo ko beedo dewi ha weeti nelaado haalni be kebe pewjuno ko be ngoni bibi wallahi wana dum be muyno be bi non allawi dum woni wa hammu bima lam yanalu be kimmi ko be kebata be kimmani ko be kebata holko be kebata mi halko nelaado Allah be keba dum be dañata wa ma nagamu be jeddirani nelaado Allah illa an aghnahumullahu sawaratan Allah aldinibe wa rasuluhu nelaado Allah aldinibe min fadlihi ibul mudum to hokki be galle caggal cedele be dañno be kebata non ko be jidi ko fa in yatubu se be tubi be ngoppi naati gaago be ngongdinima yakku khayran lahum dum buri mojjande be wa in yatawallaw se be dunkitima gali manal yu'azibuhumullahu ma alla leftirbe azaba lefta aliman mut fi dunya aduna alla leftabe wal akhirah alla leftabe jeygol wa ma lahum ala nabi fil ardi ridi min waliyin mu enrena ben hadabe dum wala nasiri annani wa bengala deno wala nasiri bengala kado wa minhum ene nafiqebe kadi man ahada Allah gaado dirnodo e Allah o aadani Allah o wila in atana min fadlihi wallahi so tawi Allah rokki min e bural mum la nasaddaqanna wallahi ma min cakko wala nakunanna wallahi ma min laato min as-salihin taw koy mujjube min jeya o wi non o woni
nan sadaqan woni jawabul qasam o wa hazib la tima ishardin wa qasam jawaba ma akharta fa wa multazam jomal fi non yino so tawi qasmu e sardi gardi tan kala hen battindido jawab mum itete bimi jawab mum itete so wi wala in sa'altahum man ay man o jawab mum ko sardiya e qasam non e sardi so gardi tan kala hen battindido jawab mum itete fabi dum taggi non addani jawab man o wi min hum man ahadallah la in atayta la in atayna min fadlihi to ko jawab man o ari فواليه ولا فسأل بطب بن حاطب ونياغينو منلاد الله يو نياغونو ارزقي كان اولا صحابيا جليلا وياما أروانده كو صحابة مولو ونو ملازما للجمعة والجماعة وميدان يلتو الجمعة وميدان يلتو الجماعة دين تلك وجودة ثم رآه النبي صلى الله عليه وسلم يسرع بالخروج نلاد نون يي سو جودا ما تن دون تو يلتا هنيو يلتا nela bimo lima tafa'ala fi idal munafiqina anne ko gollanta golle be anda dum do nafiqe mbara dum imbe jultan kirmi to ho yalta golle nafiqe ko mbadanta dum fa qala wi inni iftakartu min do jiidami do ko mi bas wali imraati sawbun aji'u bihi lis salati jiidami min jom suudam o comtol gotol min jogi mi haddata wudere nde mi ara mi juula so calmini mi yami boortata mo wudere nde kanko no juulde dum tan min jogi ko bas ko won sababu o fadullah ali an yuwasiya fi rizqi nyaagodo mi Allah wada ko wala ni men dani hunde mi mayi min ko mi sahaba ko mi gongdin dam buru gongdin Allah te mi ala sona gude min debbo fo gude min jogi joni so mi ari ga julde so mi hoti tam itto wudere mi totta jom so dam julda nyaagodo mi Allah wada ko min dañi nala sallallahu alaihi wasallam ko gasi qissa o ko arene la sala sa wi udullah an yarzugani malan nyaagono mi Allah mbela Allah rokka mi jawdi fa qala rasulullah way haka ya sa alabat qalilun tuaddi sukrahu khayrun min kathir la tudibuhu o wi daña seeda mo ganda tawada wawa yittirdum Allah buri danje ko heewi tawa awawa yetti a hattanta dum jogade summa atahu ba'da zalika artene la do hedo nyaati o haalnela ka nela haalnimo ko haalnimo ko caggal ɗum nelaɗo wimo hamaraka fiya uswatun hasanatun beela alanama ɗo am ɗo tindinorgal moƴƴal wallazi nafsi bi yadihi law aradtu an tasira al jibala ma'i zahaban wa fiddatan lasara mi wondiri Allah ɗeɗo kaaƴe ɗe coyniɗa somi yiɗi ɗe gonta kanŋe ɗe jaada e am somi yiɗi ɗe gonta kaaɓe ɗe jaada am kala ɗe jaami wallahi maɗe jaade am kono min mi jooɗo lewru mi barama mi naata aljanna mboɗo jooɗo lewru nelaɗo ne jooɗo toon lewru barama mi naata aljanna taw ala ko deɓi on mbi ɗum kani yonna walla ɗum yonanima sala bata o arti kala wi dal min de mbaɗa ni tan mbaɗa ñaagima tan walladi ba'asaka bil haqqi la in razaqani llahu malan la udiyanna kulli dhi haqqin haqqahu mi wodiri Allah nalɗoma e gonga so tawi o rokki kam jawdi kala joom haqqe mam totti ɗum haqqe mum ha timma ha mankinta hayda nelaɗo wi eyi bisimillah allahumma arzuq sa'alabata malam wadde joomam hokku sa'alabata jawdi fattakhadha ghanaman sa'alabata dañi damgel ɗum ɓoton tan seeɗa tan mofti fanamat boton ne ɓeydo kama yen mudduda hono gilɗi ɓeydortoɗi fadaqat alayhi almadinata wuro ngo ɓittirimo fatana ha an ha o lunciti wuro ngo o jippi caangol gotol e caali wuro ngo ne wiye jalañ woni sara ɗon tan o hoɗi ɗon wadde dammiron makko woyiya dammiri kadi tan mu ene ɓeydo no gilɗi ɓeydorto fa kana yusalli rasulullahi az-zuhra wal asra ويصلي في غنمه سائر الصلوات watti so tusubaari yoni o ara o juula so takkusaan ari o juula futuro e geeje e subaka o juula to dammin makko wonati arde summa kasurat dammirdi keewiɗo jalani ɗo wanamatɗi ɓeydi hatta ta ba'a anil madinati fasara la yasalu illa al jum'ata o woɗɗi ɗo no fayi hedde beelel baaɗi o woɗɗiti wuro ngo o wawa arde hangande so wona aljumata aljuma fof ara ko heddi ko gasi summa kasurat ɗi ɓeydi kadi ɗon ɗi keewi wanamatɗi ɓeydi hatta ta ba'a anil madinati ha woɗɗiti wuro ngo hankanti o heɓoy hedde gawol en o woɗɗitima hankandi hoore fonde ha laaɓi fasara la yasadu jum'atan wala jama'atan watti o arata juma o arata nda itu
أصلا نعم جمعة ويهرى جمع نعم ويهرى جمعة نعم ويهرى جمع أيوه أنك أود فيما نعم hankanti ala fo do arata padi saha goto nelaɗo Allah miitimo bima fa ala sa arabata onon kam sa arabata ko heɓi ɗum قالوا له بمبين لا يا رسول الله كان بدو بكومنتير جدي من عبد الجلال بدو بكومنتير اتخذ سال برغنا من ما يسوا واد والله او سال برهن جوغي جوت اي ساي چانغول واوا وندو او ande ko jontado tan la wi ya way hasa alabar ya way hasa alabar bone ko yene sa alabar tande aya asakal telli ne laado Allah neli gorko goto e bani Sulayman e gorko goto e bani Juhayna e ko fulbe o windani be duubi asakeje de ewa holno be nangirta asakeje de o wiibe son jehi non birtude gurel sala bata do ewa gorko goddo nan dum koy bani Sulayman birtude dumen nange asakeje mabbe be jehi be ngare sala bata be ngadi yettade be namdimo asakal o tottimo kayine laado Allah o jangi o wi ma hadhihi illa jizyatun o kayida hande o wanani so wana ko lempo tan nana wati nangude alaman kadi so wanani lempode ko nandum lempo kam jehe non hami ƴewda e fittanam mi ƴeewa garton be jehi de rasulemi pullo selemi o nde nani ebe ngara yewi gelodi burdi fayde e gelodi mum yaltini wi ko dum do askata nde be ngari be bi ala wanani ne la dal wi o wi min nawe bodo wela kanko odo bani sulemi o wi bodo wela nawe bodo wela kebi dum be birti yimbe be nangi asakeji mon be gatti kade salabata salabata yim jew kaydo kadi o hebi kaydo kadi o jangiti o wi dum do de so wanani lempone ko nando lempo so wanani lempone ko nando mum jehe dal ham yidre fitanam be jehi de paadi ne la sallallahu ko adinde be kalanta dum tan ne la do woni wiide ya way hasalabata yalla bone salabata o duwani non Sulaymi o yo Allah beydan dum ha heewi yo Allah beydan dum fa akhbarahu billadhi sana'a salabata be kalni non ko salabata wadi ko dum woni non ene yimbe ganda ko aadannobe Allah bismin dañi dum min baddum dum tagi de gede ciirani haydara halde falamma atahum min fadlihi de Allah rokki dum en bural mum bakhilu bihi dawidu wa tawallaw dunkiti ga doftade Allah hum kanyum muridu en durni faagabahum Allah wi teptepine mabbe ni faaganna fi gago fiqulu e berde mabbe ila yawmi yalqawnahu hanyala mo be kawrete Allah to nafi gagal sabite berde mabbe dum don non ko bima akhlafullah sabu ko be lundi Allah ma wa'aduhu ke padanno dum o bima kanu e ko be latino yakzimuna be pera wiyama caggal dum non o addino asakal ngal to nelaado Allah nelaado sali fadala nelaado yimi inna Allah mana'ani an aqbala minka Allah hadi kam yo jabde asakal ngal juude ma e o jetti o fajala yahsu turaba ala rasi o naten han kana o jetta leydi mo wada hoore makko so bajaa biha ila abi bakr nelaado mai abu bakr lomti o addani dum kadi asakal ngal abu bakr sali caggal dum de afsina abu bakr mari o addani sayyidina umar jabani caggal dum addani sayyidina usman kadi jabani o mata fi zamanihi o may ko sahasina Uthman allawi awalam ya alamu bele kambe naate gebe bele be ganda anna Allah ya'lamu sirrahum Allah ya andi cuudini mabbe wanajwahum e gundo mabbe wa anna Allah wande Allah mul ghuyubi Allah ko gandino ko wirni wana kala ko wirni masalan ga anani Allah woni gandudo ko wirni Allah mul ghuyubi kanko woni gandudo ko wirni ga ngas Allah na andi dum aya garo o jippi o wi walamma nazalat ayatu sadaqati de aya sadaq telli jaa rajulun korko goto addi fata saddaqa bi shay'in kathirin wiyama ko Abdurrahman ibn Auf o addi kalis ha heewi o totti nelaado Allah naafige be biye mira o ko jenginto dum ko yango dum pusti kadi dum do fof be ngone nyoti wa jaa rajulun gorko goddo kanyum ne ko miskino kanyum ne kadi fata saddaqa bi sa'in addi fodde muddu tamaroje wi nelaado yo sakko e bi fagalu inna Allah gani an sadaqati hada o do sadaka Allah wada dum galdo cettel be ngone jalkididal Allah jippini ay garo
allawi alladina no ben yalmizuna be enen gaybina almutawwiina gattoɓe min almu'minina julbe fi sadaqati to sadakeji e be jalkita dumen be biya ko yenginibe walladina e be ganduda la yajiduna dañani illa juhdahum so wana fodde hattan mumen kañumen dum tan dañi gaddi dum be gone jalkiti dum allawi fa yaskharuna minhum e be jalkitabe kambe be do be jalkitabe sakhira allah minhum allah non ma yobbe ke be jalkitta ko wala hum ne wadi be azabun nabta alimun muslim allawi istaghfir lahum sayidi annelado allah imsinona daabe aw la tastaghfir lahum sayidi hore imsinana sayidi imsinana sayidi mbasa imsinana de aha ayo to arani takhiru lahu fil istighfar do ko nelado allah allah sumnimo yo imsinana be so yidi imsino so yidi woppa nelado wi inni khayyartu min tubimi mi sumnama fakhtartu tubimi istighfar de allah wi mo non o wi wadde tawde biida ko so wiidi mi imsinanobe so mi yidi mi wasa imsinanade be wadde mi imsinano be ala yafobe allah hebbiri wi mo in tastaghfir lahum haysa imsinana mamabe sab'ina marratan fadda labi capande jeedidi fala yaghfir allah lahum allah wana jafara dum no sayidi de yankante nelade o wi no nelado sayidi imsino sayidi mbasa imsinade nelay tari ko do wi imsino be be jafe allah wi haysa yidi imsino da labi capande mi ala henaki yafra min wada de jona bas dum aduni mo dejjude nelado wi law a'lamu anni law zittu ala 70 anani khufira la zittu nelado wi somi andi no somi beyde capande jeedi e ma Allah yaaf wallahi mam beydu e kono non mo andi be yaafata sawa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum sayidi imsina daabe sayidi ba sayidi imsina fofosi ya fakitan zalika dum do bi annahum sabu kambe kafaru billahi be jiddi allah wa rasulihi be jiddi nelad allah wallahu allah non la yahdil qawma allah fewnata yimbe al fasiqina yaltube doftare fari hal mukhallafuna weltima be ganduda ene lundino walde tabu be maga'adihim be beltori masabu jodagol mabbe khilafa caggal rasulillahi nelad allah wa karihu be gani an yujahidu de be kabirtebi amwalihim e jawdede mabbe wa anfusa fi sabili din allah wa qalu be biyani yoga mabbe e yoga be bi la tanfiru oro jehe ene wulide ala la tanfiru fil harri oro jehe nguleti ul wibe se bi non wibe naru jahannama jaygol jahannama kay ashaddu harra ha oro jehe nguleti jaygol kay buri wulti onon kon daybe sabu li anna harra dunya yazulu wala yabqa wana nguleki aduna kay ina iwa heddota ko wa harra jahannama non daimun la yaftaru o wi nguleki jahannama non ko duumi iwata o hum fi mulisuna so dum woni ton kebe yejjitebe ni faman athara sahawat kala mo subi dakhammeji ala ma yurdi mawlahu ka en weltina kalifum kana ma'awahu jahannamu o ko jahannam won tapporde mum wa man athara rida rabbihi kala mo subi weli Allah ala sahawatihi e dow tuyoji mum kana ma'awahu aljannatu o do ko aljanna woni tapporde mo weli za warada huffatil jannatu bil makarih aljanna filti ko gedde belani hebata aljanna kay biya heb ko weli aljanna koko welani tan filtiɗo ko ma mbaɗa ko metti ne daña aljanna walla mbaɗeɗa ko metti o huffatin naru bi shahawati jeygol noon ko gueɗe cahde taari ɗum rewɓe yontade kalisaji belɗi no dañirɗa fof ne moƴƴi ɗum filti galasuji climatiseur uji tawa dewal Allah ala ɗum filti jahannam kono noon jeygol aljanna koko metti filti ɗum ma mbaɗa ko metti daña ko metti nden daña aljanna Allah wi fal yada ko qaliyan wiibe yebe jal seeda e aduna bimi anane yebe jal seeda e aduna kono non wal yabku mabbe ngoyoy kasiran ko heewi mabbe ngoyoy ko heewi jal seeda e aduna ko be maya be ngoyoya ko heewi woni wal yabku kasiran warada an Anas bin Malik قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويمنني نلا الله يويا يا ايها الناس ايه من يمبه ابكو غويه
fa in lam tastari'u an tabku so on kattanani wayde fata baku goykino de fa inna ahlan nari ay naɓe jeygol yabkuna fi nari eɓe goye jeygol he hatta tasila dumuhum fi wujuhihim ha goɗɗi mabɓe mbanjo e jeese mabɓe ka annaha jadawida cikkata ko gambi gambol woni nana matam ko ene rigoluji ɗi ko cikkata sa yi jeese ɗe no goɗɗi ɗi tastorto en asi ha wayno rigoluji ni hatta tan kadi adduma seɓe naati jeygol ɓe goyat ha gonɗi ɗi gasa ha laaɓa cer fata silu dima ɓe goya kadi ƴiƴam ɓe goya ƴiƴam fa tafriqul uyun gonɗi ɗi jalta guite ɗe jaltina ƴiƴam ɗam ha laaɓa falaw anna sufunan ajarayat fiha la jarat so hoddiranoma ñande hen laaɗe ɓe gooti gonɗi mabɓe ɗi ma laaɗe dog hen eɓe goyita jeygol ni oji kewaɗe